bandiraɓe musidɓe tedduɓe, jaam Allah fine mon, jaam Allah kadi wiyete mon, jaam Allah ñalli e mon. Tawade won wonɓe e subaha, won wonɓe e kikiɗe, won wonɓe kadi e jamma. Non goto kala e saaha no woni ene woniri yo jaam kital Allah woni e mon. On calminama, on jurama, on ñaganama Allah moƴƴere. Eɗen jokka yewtere men, yewtere fatude e gandal kuule weeyo. Tawi waɗanta on ko musidɗo moɗon miño mon almudo mon Demba Ba ngari Ceñafu, gonɗo ɗo e leydi France e nokku no wiye Les Miro. Ndeɗo woni tongode nayeɓire nde jaraten e jewte men, jewte gandal kuule weeyo. Tawi ha joni gonɗen koye juuteki ñalawmaji e kitale e dow tagopeje. E yewtere men sakkitinde en garino e dendagal juutedi kitale e dow tagopeje ɗe. E hande o garten koye tongude tongol daɓɓol kin juuteki tagopeje, juutedi kitale e dow tagopeje. Garen tungoyde ɗum e tongol daɓɓol caggal yewtere men nde banɗaɗen tawi ko tongode tati. So en dabɓiɗinima hitande to Mercure ko hedde lebbi men tati tan. Wadde firti ko hitande toon to Mercure heewani. Enen ga leydi yankoɓe wurɓe e dow leydi, sen kiɓi ga hitande kamɓe toon taw ko lebbi tati. Lebbi tati toon, lebbi men tati kamɓe toon tama timmi hitande. Wadde fitti ko hitande mabɓe kamɓe ina raɓɓiɗi toon to tago feere Mercure. Hitande to Vénus hodere jayre ko lebbi men jeeɗiɗi tan. Enen sen keɓi ga lebbi jeeɗiɗi kamɓe toon tawan timmi hitande. Hitande e dow leydi woni nokku ɗo gurɗen enen leydi yankoɓe tago feere leydi ndi enen ko lebbi 12. Hitande to tago feere Mars ko hitande men fawde lebbi 10. To ko hitande men taw kadi en fawi lebbi 10. Tago feeje ɗiɗi jawtuɗe ɗe e Mercure e Vénus ɗe ɗo ko leydi ɓuriɗe juutde hitande. Kono tago feere rewde hende kadi rewde leydi woni tago feere Mars, kañum ɓuri leydi juddi hitande tawde hitande mum kañum ene fawi lebbi 10. Hitande wotere to Jupiter ma fod e duuɓi men 12. Ɗeɗo tagopeje kanje ɓuri juutde hitande wonande leydi yankoɓe. Hitande wotere toon to Jupiter ko fod duuɓi men 12. Hitande wotere to Saturne ma fod e duuɓi men 29. Hitande wotere to Uranus wonata ɗo men ɗo ko duuɓi 84. Hitande wotere to Uranus so timmini hitande toon enen ga hawrata e men ko duuɓi 84. Fetti ko sukaɓe ɗiɗo jibidinaɓe yiɗɓiɓe oye jibine e tago feere Uranus, oye jibine e tago feere leydi. Jibinaɗo e tago feere Uranus o nde yawta heɓa hitande tawan ga jibinaɗo e dow leydi kañum timmini duuɓi 84.
hitande wotere to neptin wonata ko duuɓi 165 hitande ɗo men ɗo. Ma leydi kañum heɓa duuɓi 165 hitande tawa toon ko hitande wotere toon to tago feere neptin. Hitande wotere to piloton ko duuɓi men 248 hitande. Duuɓi 248 hitande tawa toon e dow piloton ko hitande wotere ɓe jarata. ɗo kadi eɗen mbawi tungude ɗeɗo geɗe ngam wawode famminde bandiraɓe ɓe, tawde tagopeji ɗe potani juuteki kitali dokken yeru. Tagopeji ɓurɗe mawnude nangue ɗe, ɓurɗe woɗɗude nangue ɗe ɓuri juddi kitali. Tagopeji mbiɗen ɓurɗe woɗɗitade nangue ɗe ɓuri juddi kitali. Tagopeje ɓurɗe ɓallade nangue ɓuri raɓɓidde kitali. Goɗɗude nangue ɗe ɓura juddi kitali. Mi anda so tawi on paami. Tagopeje ɓurɗe ɓallade nangue ɓuri raɓɓidde kitali. Tagopeje ɓurɗe woɗɗude nangue ɗe ɓura juddi kitali. ɗum ena waɗi ena weɓi famnade, sabu tagopeje ɓurɗe ɓallade nangue ɗe laabi ɗi ndewata ɗi ɓuri raɓɓidde e laabi tagopeji goɗɗuɗe ɗe. Eɗen mbawi hokkirde yeru ma ngara yeru he, kono ko ari yeru oɗon ko mbiten hitande ko fawi koye jirlugol tago feere nde nangue nge ɗo nde fuɗɗiri yirlade ɗo ngam nde taro nangue nge hande arta ɗon, ɗum woni hitande ko mbiten enen hitande ko lebbi 12. Wadde fitti ko tago feere men leydi nde sene taro nangue nge immade ɗo nge immade ɗo leydi ndi fuɗɗiɗo ha ɗo arta ma tawe timmi lebbi 12 woni hitande nde. Tagopeje goɗɗe ɗe kañumne ko noon, kañumen hitande muɗumen ko ma puɗɗo yirlade nangue nge ha garta ɗo gonno ko mbiyete timmini hitande. Wadde fitti ko tagopeje goɗɗuɗe nangue ɗe seɗe jirlo nangue yaha haɗe garta toɗe puɗɗino ɗo tawan ko woni duuɓi kewɗi. Duuɓi kewɗi. Tagopeje ɗe ganduɗa goɗɗani nangue ɗe ene ɓalli nangue ɗenne sene jirlo nangue immade ɗe puɗɗinoɗo ha arta ɗo puɗɗinoɗo, wadde fitti ko ɗon jutata kanje ɓuri raɓɓidde lawol. Yeru so a woni e nder suudu wandu jalal aɗa waɗa jungo ma e dow jalal ngal aɗa taro ngal, an aɗato artude ɗo gonnoɗa e gonɗo boowal suudu ina rewi e lamlamol suudu ina taro jalal ngal. An tarotoɗo jalal ngal ɓurata yawde artude ɗo fuɗɗinoɗo e wonande gonɗo e tarade suudu ndu ha artata wonnoɗo. Ko nonne kadi an gonɗo jalal ngal ko an aɗato artude ɗo wonno e wonande e tarade galle o. Oya ina taro jalal ngal e nder suudu ndu, goɗɗo o ina taro suudu ndu, goɗɗo o ina taro galle o. Kan fof ɓe so ɓe puɗɗodima tartoɗo jalal ngal aɗato yettade do immino e wonande tartoɗo lamlamol suudu ngol e wonande kadi tartoɗo galle o. Wadde fitti ko tartoɗo galle o ɓuri woɗɗude lawol yara hartata fuɗɗino e wonande tartoɗo jalal ngal walla suudu ndu. Joni o ƴeweten ko tagopeje e lebbi mumen walla mbiyen jowitiɗe e mumen. Eɗen gandi ko mbiten lewru ko
woni lewru jimdu emen ndu nde ganduɗa eɗen jeeyi ɗum jamma ene lewña. Ndu lewru ko ndu kontinten limirtan kitale men, ganden kitale men yoni maayi walla lewru yoni lewru jimdu emen ndu. Ko noonne kadi tagopeje goɗɗe ɗe jogori lebbi, woni hen kadi ngala lebbi, woni hen kadi ko jogui ko lebbi kewɗi. Kono enen leydi yankoɓe ɓurɓe dow leydi ndi jogui ko lewru woturu ndu jiiten ndu. Leydi ko tago feere, leydi e lewru jiida tagore, leydi e lewru jiida tagore, kadi jiida fedde, jiida haaju. Woni goƴa leydi ko wadde yilo bango e hoore mum no moti motirte e kewal ni, wona kadi e taarade naange no hajjoɓe bangorto suudu kaaba ni. Lewru noon haaju mum ko wadde yilo bango e hoore mum, tawa kadi ena taaro leydi, ndeke leydi ɓuri yowitade koye naange. Lewru noon ɓuri yowitade koye leydi, tawde ndu taroto ko leydi. Joni noon tago peeje ɗe kalɗen dow ɗe, woni hen ina jogui lebbi, woni hen ngara. Kala ko taroto tago feere e nder gandal kuule asaman wiyete ko yowitindu, ndeke noon lewru ko yowitindu. Pamodiren so mbiɗa haala lewru wona balle 30 ɗe kalate, kono ko lewru ɗelñuru e dow koye men ndu, hokkuru lelawal. ƴeewen joni tago peeje hole e majje jogiɗe lebbi, no lebbi ɗi poti e hole e majje ɗe ngala. Mercure ala lewru hay woturu, Venus woni hoodere jayre hay lewru woturu ala. Leydi jogui ko lewru woturu no jiyeten saha fof ene hokka en lelawal jamma e dow koye men ndu dardoto ko hirnange ete sondu ari e darade leydi ndu ummoto sondu ari e tarade leydi ndi ummoto ko hirnange ndu faya funnange. Ko jeetan ene tello hirnange ene yoɗoyo ko ɗum ko jilagol leydi ndi waɗata noon. Sabu so on teskima caggal nde ndu dañi janngo e mum, caggal nde ndu dari janngo e mum, ndu ɓeydoto ko towde, faɗɗi janngo e mum woni ɓaawo janngo mum ndu ɓura towde, ndu wara noon handu watta niɓɓidde walla ndu watta hirnude, ndu watta leelde darade funnange. ɗum waɗi ñande fof ndu ɓeydo ko yaade funnange. Mars jogui ko lebbi ɗiɗi e dow asaman mayre, ko lebbi ɗiɗi jiiten toon ena taaro nde. Jupiter mawde tago peeje jogui ko lebbi 62 kanji fof ɗi taroto ko tago feere Jupiter nde no lewru men ndu tardoro leydi ndi ni. Hen lebbi 4 dardoto ko banggue funnange. Sino yimɓe ina gonno e dow Jupiter, soɓe garino e ƴewde daroɗɗe ɗi lebbi, ɓe kuccitta ko funnange. Saturna jogui ko lebbi 10 hen woturu darto ko banggue funnange. Uranus jogui ko lebbi 5, Neptune jogui ko lebbi 8 hen joni jiita ko lewru juko e hitande 1989. Yiitiɗi ko laana Amérique naaɓe neldino gila 1977 ka yetti toon ko juko 1989. Duuɓi 12 aka yaha ka dartaki ete kanka ɓuri laaɗe men ɗe diwoje yawde ɗo woɗɗi. Peloton jogui ko lewru woturu ene wiye Saron, yiita ko hitande 2022. bandiraɓe musidɓe tedduɓe, ene jokki en jokkat jewte men so Allah haaji, jewte garoje, jewte patuɗe e gandal kuule weeyo. tawa yewtere nde jubba koye nokku men site pulaar.org e bindi windande musidɗo men mawni men Bocar Amadou Ba.